bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné beele kala ko yalti keɓon tawa hay mbuɗon joɓani bandiraɓe fulɓe suɓiɓe Ayawo Pindi TV kala to mbawɗon wonde eno mbawɗon wonirde on calminama hano hannirta ni no yimɓeɓe gowi waɗande on kala e saaha bismade yimɓe e nder yewtere nde ganduɗa ko kañum tigui woni robindo no mbirunomi on e ñande foof e saaha yewtere robindo ko yewtere nde woppani hay fannu goto kala to ɓiɗɗo pullo wawi dillude e meccal ina jogui gueɗal ha timmi e nder ndeɗon yewtere saabi noon hande bismiɗen ɗo mo ganduɗa ko kañum tigui woni Kisma Sy ɓurɗo andirede DJ Kiss gurɗo toon to dowle France kono kadi ha hande ma dusmen e yewtere nde o mo ganduɗa ko kañum tigui wiyete Ceerno Bocar Kane ko mbasen junnade mi tottaɓe konngol moni kala e mabba wawa salminde yimɓe mbawa nadde e yewtere nde hano hannirta ndani yana Ceerno Bocar Kane salminama a juurama a bismama kadi e yewtere meɗen robindo a salminama Salamata Diop mi salmi kadi ɓiɓɓe fuutankoɓe fof mi salmini Kisma e kay on jarama tigi rigui Ceerno Bocar Kane ina hetti kam junggam nano omo ganduɗa ko kañum tigui woni Kisma Sy ɓurɗo andirede DJ Kiss jaam ñallema Salimata bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɓeɗo tigui jadata e men e yewtere robindo moni kala e mabɓe ene dille e fannu walla ni eɗen mbawi wiide hande kamɓe foof kamɓe ɗiɗo ɓe kamɓe ndendi meccal kono sertini ɗum tan komo ganduɗa ko kañum tigui woni Kisma Sy DJ Kiss kañum ɓuuri wurirde ko toon to ganduɗa kañum woni dowle France kono kadi ha hande omo ganduɗa ko kañum woni Ceerno Bocar Kane ko ɗo e lamorgo ngo Dakar tigui jooɗi ɓe golloto noon koye ɗum ko ganduɗa ko ɗum tigui woni immobilier kanko noon DJ Kisma ko toon to dowle France tigui o ɓuuri yannude ngal ɗon gollal Kisma mi bismoma tan kalda e ɓiɓɓe fulɓe ɓe mane nadɗa e ngal ɗon meccal woni immobilier jarama Salimata caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum mi yetti jinnaɓe nene baba mi salmini dawla aduna kala daaro Pindi TV mi salmini sehilaɓe mi salmini client ji agence Thiaby bi fof mi andinma kadi ko nanmi e Pindi TV no namdirɗa kam ni woni hande ken wanna presque 11 mois lebbi sappo e goho hitande mankude seeɗa mankude lewru à peu près ko puɗɗiɓe liggotade e Ceerno Bocar Kane mo hono agence Thiaby bi an ɓurɗa wurirde ko toon to France beele ɗeɗon golle ina wawi weɓandema ɗo ɗo ganduɗa kadi yimɓeɓe foof ne gandi aɗa dille musique woni holɗum woni DJ kala baɗɗo mariage walla kala baɗɗo événement nandude hen ina nodduma jubbinananɗa ɗum hano hannirta ni golle mum beele ɗeɗon golle ɗiɗi ko golle bebɗe yaadinde nde tawno ɗo e leydi ndi walla e kadi caggal leydi ala ko weeɓi hen eko fati e gollal gonga Salimata mi faami ko jiɗɗa namdade alhamdulillahi rabbil alamin gille ɓammi liggade ko fate DJ yagal ha yetti hande oɗo ñalam ɗo liggiremi e ko fate jeeygu galleji ɗum mbiyen jeeygu leydi mbiɗa yettino Allah no fewi sibu Allah ni hokki amen kawguɗal kono noon Allah waddimi ko yimɓe moƴƴuɓe kadi badduɗum e agence Thiaby bi o ko juriste ko politologue kadi ko joguiɗo cabinet muɗum avocat de droit international nde o haalnimi haala agence Thiaby bi ene jiiɗi liggodirde yam bon e nder haala ma mbiɗa waɗa animation ji mariage en ko gonga ko mariage uji mbannomi débuté mais hande o mbiɗa jogui opportunité haalde e ɗo ganduɗa mbiɗa jogui 22700 place ko nande saluji mawɗi ko nande Bercy walla to ko nande Zénith ko on opportunité tagi mi liggodirde mabɓe eɓe gandi wonko mbawmi waɗande ɓe apporté kadi minne mbiɗa andi kadi ɗo nokkumi ɗum ɗo mbiɗa jogui hen hoolare ɗiɗi ɗi ganduɗa gueɗe ɗiɗi ɗe ina mbawi yadude kala e saaha effectivement ene mbawi yadude par ce que kala ko woni showbiz kala n'importe quel partenariat ene wawi yadude e muɗum ko
ɓe kuccittaɓe ɓe kalataɓe wonko ɓe cohli eɓe cohli produit ko nande immobilier walla ɓe cohli terrain an so tawi Allah hokkima a joguima opportunité haalandeɓe no ɓe keɓirta ɗum taw musani e mabɓe a jogoto hen coftal kadi bojji goyama toon hakke duuɓi kewɗi ngam des victimes ɗi ganduɗa coɗino terrain ji munen dañi hen caɗele ko ɗum tagui mbimi je vais prendre les choses en main ɗo nokkumi ɗum ɗo ene siiri ene selli mi jaɓa liggodirde e mabɓe dañi hen caɗele mbaɗo no holɗen bon dokkami tan ko yeru won musidɗo goto mo gandumi jour goto mbeɗa waɗa animation mbanmi animé bon mbeɗa joguino rubrique publicitaire mbanmi publicité nguenimo woni hen hewɓe ƴetti numéro jam téléphone on wodi nodɗo ɓen goytini kam caɗele munen kadi bon bouche à oreille souvent nan yimɓe ne goyto min de mi soodi terrain mi ari mi tawi ne maaha mal mi waɗi mur mi ari mi tawi ne heela ɗiɗon bojji fof nde jiimi ɗum ɗon fof hakke ɗiɗon duuɓi fof Allah waɗi gandutirmi e ɓeeɗo mbimi noon hankkadi mi fellita mi daro mi walla leñoram sibu so yo Allah waɗimo hunde a hunde Allah hokki men opportunité no ballirɗa bandiraɓe ma walluɓe wallude neɗɗo noon wona hokkude ɗum kalis wona hokkude ɗum no wiyete ko ñaami a hokkimo ko ñaami mais wallumo no dañiri ko ñaami a hokkimo kalis mais wallumo no dañirta kalis bon a ƴetti neɗɗo a waɗimo hébergé e galle ma wallumo no dañiri galle eyyi kanko mo artoy hen e balle ɗe mo artoy hen so Allah lamɗo o jaaɓi mami arte ma DJ Kiss e Ceerno Bocar Kane mi sikku ko an e DJ Kiss gurɗo toon to dole France ko onon tigui mbaddi junggo e nder fandu liggade ɗo e Sénégal dillo toon kadi koye ha hande ɗum ko wiyete immobilier faade jeeguji galliji eɗen mbawi wiide onon ɗiɗoɓe foof hande koye agence immobilier caabibi jogui fartani ko hen kadi golloto ɗon holno jiiruɗa gollal ngal ɗo e nder Sénégal salamata mi yejiti wadde remercier Pindi TV donc c'est l'occasion de les remercier pour cette occasion donc ko liggéey mo ganduɗa no waɗi complexe kono malgré les complexités yimɓe no waɗa gérer donc leydi no waɗi compliqué kono ko ɓuri hen dañde solo woni rewde lawol ko ɓuri hen dañde solo woni yo dañ traçabilité ha ganduɗa hay goto gañotako donc kala mo haalanda haala leydi tan hulat kono minen komin dañɓe concept mo ganduɗa ko yo yimɓeɓe ƴetti ɗum ɓe waɗa ɗum démystifier mbiya donc kala tinnuɗo tan no wawi dañde galle mum taw o waɗaka triyande taw o waɗaka escroqué taw kadi ko rewi lawol taw kadi ko huissier uji taw ko notaire uji taw ko kala ko ganduɗa tan waɗa sécuriser jeeygu koye ɗum ɗon min concept oɗon min jogui donc ɗum waɗi Allah walli min heewani hen caɗele donc Allah walli min ko ɓuri temedde sénégalais wuji mbaɗi bénéficier e programme caabibi ko programme mo ganduɗa koɓe mbiɓe komin wiɓe kala neɗɗo foti dañde terrain o daña kalis o wasa dañde o daña doole o wasa dañde donc kala mo yiɗi tan wi min miɗa dañi volonté pour mi ƴeewa mi nokku donc sa ari e caabi mami mballuma ha Allah walluma daña terrain ma taw a waɗaka triyande taw a waɗaka escroqué en paami ngal ɗon meccal ene heewi caɗele heewi ko neɗɗo soodi galle walla soodi terrain yaha kadi ha ɓooya wiye ɗo a jeeya ɗo beele onon oɗon dari haɓade e ɗum ko ganduɗa kañum woni caɗele ɗe ɗon walla kadi ha hande yimɓe ɓe holno ɓe mbawi rewirde e lawol beele ɓe mbasa ɗeɗon caɗele mbasa heɓtademo e ko yowiti e ɗum ko ganduɗa kañum tigui woni sodde galleji eyyi son jii ko way noon no heewi dañde e affaire jeeygu terrain par ce que peut être waɗoɓe ɗum ɓe tawata ko ɓe dañata assez de produit kono minen kadi Allah walli min que min dañi assez de produit
produit mo nganta a wiyat saha ni gasata donc c'est des milliers et des milliers de terrains donc kala jogiiɗo des milliers et des milliers de terrains to on kam mi sikki watta escoré ko hay goto walla tottata neɗɗo nokku fina kadi totta goɗɗo donc jogiiɗo des centaines et des centaines de terrains des milliers de terrains ɓen mi sikki kam kala ardo e mabɓe tan pour affaire jeeygu leydi fota dañde toon caɗele tigi kala garɗo toon e ko fewte ƴewde leydi dañata toon caɗele DJ Kisma mi arta e ma beele jeeygu galleji ko meccal ngal ganduɗa gila ɓamɗa ɗum wadde fewde joni aɗa yiiti hen hoore ma eyi walla ala eyi no way no way sanniram mi wima eyi bon andi kala ko Allah hokkuma hen sutura sa reni sutura wona jawdi ndi tan wallahi sutura ko jeeya neɗɗo o welto kadi façon jeeygu jeeyɗamo ngu mo ganduɗa o nanna par exemple yeru tan do tammi o nanna 50 ujunere walla o nanna 100 ujunere ko heddi ko mi wima mami waɗane e nder hitande he laabi 12 walla hay won min mbaɗini hay laabi 24 andi ɓen a walli ɗumen so tawi a walli neɗɗo noon jomum jeeyni yobde a itti kayit muɗum a tottima a wimo nda kayit ma nen janggo sa fini aɗa wawi maade o weltima an a weltima par ce que a walli mo wona hay sino mo jogui milliard tade an a walli mo no yoɓiri en plusieurs fois o yoɓi o weltima a itti kayit gal mo ka tottimo andi an ɓerdema foti ko ɓuuɓde eyyi so ɗum ɓeddi ko gonga wonko min dañata hen neɗɗo kam mawɗo kam amanta maire kono noon kam komin dañata ko kam mamin ƴeew wallude hen bandiraɓe tigi ko lawol e nomin mbawiri wallude ɓe eyi heeɗima sisiɓe o wi mawɗo amenta mere no ɓe mayni yidde haalisi ko noon tan ko siftirde hande bandiraɓe ko yewtere meɗen rubi no gonɗen eɗen bismiɗo noon o mo ganduɗa kañum tigui woni jontaɗo Hammady Hunare ha mbasa farnade noon yettode nde yarani noon Kisma si kono kadi hande eɗen duusa ere yewtere nde omo ganduɗa ko ceerno mawɗo so jii ko ɓurni ko tan o ganduɗa machallah ko ceerno ɓe dillat tigui koye jeeygu galleji beele onon ne ha hande mi arta e ma aɗon ceerno beele on meeɗano yeyde galle totton ɗum neɗɗo ha para dañon hen caɗele walla ko nandi hen toon Allah walli min Allah kadi suuri min kadi toon min dañani caɗele waaɗi noon saha noon comme ko mi haali ɗum nane ko ujunnaje terrain ne timmi machallah te kadi wona agence goto tan jogoto ɗum ko agence uji ɗiɗi ha tati saha noon jumte daña hen mo ganduɗa taw o tottiri enen foof par exemple so min ndendi site o eɗen jeeya enen foof oɗo yeeya taw mittinani minne mi ara mi yeeya kono toujours y a des négociations donc somi yeehi mairie walla mi yeehi impôt et domaine pour wadde ɗum e inde client o mami andu o goɗɗo agence mo ganduɗa o minen ɗiɗo walla agence uji tati ɗi wonmo ganduɗa jettiɗo terrain so waɗi kadi mi ƴeewa no sansirmi terrain oɗon mi totta mo terrain goɗɗo tawra koye nokku goto o ngo occasion uji ɗi ɗon sahana ara kono à chaque fois so ari Allah wallan min kadi min mbaɗa ɗum gérer kadi client uji ɗi no mbaɗa comprendre kadi ko heewi hen kamɓe ɓe mbiyat comme koye nder site o tan no moƴƴi donc ko ɗum dañi hen importance kadi Allah no walli min hen no feewi dal machallah Kisma mi arta e ma aɗa andi kala meccal ngal neɗɗo golloto ene heewi wadde ɗum ko ganduɗa ko yetta si en walla yetta jaa en molto hen daro gam holɗum gam yidde bonnude meccal ngal onon hande beele oɗon darni ɗum ko ganduɗa so tawi hande ngal ɗon meccal ngal ndeloton woni yeyde galleji e ko nandi hen so tawi waɗi caɗele oɗon darni kuulal ngal ganduɗa ko toon tigui ndewoton ha caɗele ɗe mbawa safrade alhamdulillah rabbil alamin ko namɗam ko ene welimi sibu mami heɓ wadde précisé kanko monsieur Thierno Bocar Kane nde Allah waɗi min gandutiri partenaire hakkude amen min mbaɗɗum signé kayitaji noir sur blanc ɗum woni ko gadi mi wiide mo mbiyom kala ko jeymi hen banna kam bulletin de salaire andi sa fuɗɗirimi ɗo moƴƴi continue tan
no puɗɗorinɗa ni par ce que puɗɗorom ɗo puɗɗorim ko avec des avocats de droit international puɗɗorim ko avec des huissiers ko ɓen mbaɗi kam motivé par ce que mi waɗ consulté déjà de mbaɗmi consulté to mene moƴƴi kanko ni mbiyom on signe des contrats noir sur blanc kayitaji nan ɗo an mbeɗem ɗo jogui goddi hakkude amen déjà ni eyyi question ko ɗo ko holɗum wonno yo mbele hannde oɗon darni kuule ɗe ngannduɗaa oɗon darni luwa hade kuulen ɗeɓa teddude seeɗa oɗon darni luwa mo ngannduɗaa so yiki haa on dañoyi heen caɗeele ko ɗon ndewoton ngam safrude ɗum ɗo eyyi andi y a des notaires kala terrain mo jeeɗa neɗɗo omo wawi hebde délibération kono avant ko adi délibération minen min tottata attribution wonde minen agence amen caabibi wonma attribué terrain o so tawi min mbaɗima attribué min jeeni min pewantuma ko délibération so min pewnim délibération ndewa bay ha jettuɗa titre foncier titre foncier holto wono ɗum ko chambre des notaires notaire uji nen toon des notaires nen toon jooɗi kañumen ko ɗum woni liggey mabɓe ɓe jeeyaka yamen ɓe jeeya koye gouvernement sénégal mo ganduɗa waɗi reconnaître agence caabibi ko kamɓe pewnata ɗiɗon kayitaji donc so tawi caɗele mbaɗoyi gouvernement o kañum waɗata kañum woni ñawoɓe eyyi donc tari kamɓe pewnata kayitaji kamɓe ñawata ɗum en cas où komin ñaga e Allah pour l'instant on touche du bois pour l'instant on touche du bois aussi carrément pour l'instant on touche du bois min dañani hen caɗele par ce que kala komin mbaɗa ko ɗum noon woni komin ɓuuri rentade komin ɓuuri rentade par ce que minen komin daari min gadni yimɓe min jeewaton ko produit labɗo produit ciirɗo donc kala ko faate caɗele kay minen pour l'instant min keɓanto ɗum tagui min ñaagui Allah ko yo yaaru yesso machallah eyyi après bon no mbiɗa nani ni hunde fof a heɓanto ɗum saɗa sippiri a jembor so tawi oto Allah wat so ɗum waɗoyi emin jogui kadi notaire uji ɗi ganduɗa ko professionnel uji ko waɗaɓe reconnaître dans le gouvernement du Sénégal ko ɓenon kaɓete nde ɗon haare machallah mi sikku yimɓe ɓe nani tigui paami ceerno Bocara agence immobilier caabibi holto woni ɗo ene e lamargo ngo Dakar ganna yimɓe ñiɓirde nde e agence o to jooɗi oɗo saaha ene wawi taw min mbaɗa pari sodde galle très bien jarama Salamata donc agence o nan e entrée Pikine sa ari ha e technopole Pikine o arène national nan toon nama ha toon sa ari ha e rond point arène national o kala nde nodduɗa min téléphone tan mamin holluma lawol ha jettoɗa e agence o woddodirani e arène national o donc koye entrée Pikine kadi kala sooɗowo sa ari ma yimɓe teddinma toon par ce que ko jeunesse uji jeune uji sukaɓe tan goni toon na liggo toon kadi ko sukaɓe ganduɗa ko liggey labɗo ɓe mbatta liggey dañɗo importance ɓe mbatta toon eyyi liggey kadi rewɗo lawol kadi hayso wona wonɓe toon ɓe comme Kisma mo ganduɗa ko représentant agence immobilière caabi en France woɗɓe nani e guureji goddi kamɓe foof ko comme Kisma tan même chose mbeɗa waɗa toon liggey mo ganduɗa ko liggey rewɗo lawol ko liggey kadi joddo liggey kadi labɗo donc Kisma mi artayma seydi Sy mbasa farnade nde ƴettuɗon ngal ɗon pellital uddidde agence immobilière caabibi nane haali gouvernement Sénégal laamu ngu mbele kamɓe ɓe ballitimon to banggue koppareje ko additi oɗon guddita oɗo agence walla onon koye koppareje hoore moɗon tan mbasi ɗon ha keɓɗon ko keɓɗon ko wadde andi a jarama Seydi Diop andi liggey foof ene waɗi des secrets professionnels à respecter si eyyi min mbawmi wadde confirmer ko agence amen est reconnue par le gouvernement du Sénégal moi de préciser tan mi wiyanima on travaille avec le gouvernement mbiyam qu'elle est reconnue avec le gouvernement du Sénégal eyyi tani noon waɗama reconnaître avec le gouvernement du Sénégal hande o question mo posɗa ko mo peut être pose tam ko directeur général eyyi peut être ene wawi to kanko mo wawi ɗum jabade mais min kam min personnellement a wawa hen question mi wawa jabade wodet gartaɗade ceerno Basir wayno ceerno Bocar plutôt ne wayno hankkadini
waktuji ɗiɗi kuuɓi gartana hen yimɓe so tawi on keeɓi koppareje gimmiɗe laamu ngu gam wawde mon wallidde ha oɗon agence wawi darade kalna hen yimɓe so tawi ne woodi walla ala mbaynoɗoɗa nde tawno waktuji ɗiɗi gasi ha laaɓi eyi kay a jarama Salamata ko agence mo ganduɗa koye mon pro mona constitué cela veut dire ko yimɓe ɓe ganduɗa ne jogui ay waɗi investir e leydi agence Allah walliɓe kadi ɓe mbaɗi collaboré e laamu kadi ne walla ɓe no feewi koye agence waɗa noon min jogui laamu nani hen kalis mum laamu wona min accompagné noon parce que on travaille comme no kisma haaliri ɗum joni avec notaire uji on travaille avec des huissiers de justice huissier kam kala yiɗomo anda ko représentant de l'état notaire kala yiɗomo anda ko représentant de l'état donc comme no kisla ma haaliri ɗum joni ko des représentants de l'état ɓe ganduɗa Sénégal foof andiɓe ɓe ganduɗa affaire liggey mabɓe no laaɓi pour programme min kadi mi haali ɗum nane min dañi programme uji ɗi ganduɗa ko programme AIBD aéroport Dias komin jogui toon ko e terrain uji ko ujunnaje terrain uji min jogui programme to Malicounda to e to Mbour toon ne ko programme uji ɗi ganduɗa ko ujunnaje terrain uji goni toon donc min mbaɗa lancé appel tan pour wiide sénégalais wuji ɗi yoɓe ngar parce que agence men ko agence mo ganduɗa yeeyi association police wonde Sénégal ko ɓuuri hana temedde parcelle uji agence o Allah walli min yeeyi association des douanes du Sénégal des centaines de terrain kadi les magistrats wuji ɗi ganduɗa ko magistrat uji ɗi Sénégal Allah walli min kadi min jokkodiri e mabɓe min tottiɓe terrain uji ɗi gasata donc e site uji ɗi ganduɗa ɗi ko minen mbatta ɗum géré donc ko liggey mo ganduɗa kala ardoto agence o sa ari mamin d'abord pour la première étape mamin mbat feere sa waɗi inscrit joɓa ya banque a yoɓata ni e agence ya banque joɓa sa joɓi banque tottama rosima rosi o gaddata agence sa addi rosi o agence e photocopie carte d'identité ma min fewnanoma dossier uji ɗi ganduɗa woni dossier première étape so Allah waɗi donc a heeɓi dossier uji ɗi ɗon min tottuma délai mo ganduɗa ko au maximum 30 jours e 30 jours Allah walla minenne min mbaɗa toutes les démarches ha daña kayit final o saha noon autorité uji ɗi jaaha voyage uji jaaha séminaire uji walla gona e dossier uji ɗi ganduɗa no ɓuuroɓe doole saha ɓe jejjita dossier ma kono quand même délai uji ɗi ɓe tottirta ɗi mamin mbat feere hamin respecta ɗum hayɗo somin mbaɗani respecta kadi mamin mbat feere kamin ko ha neɗɗo o jo heɓa kayit mum donc ko ɗum woni programme o kadi min noddi tous les sénégalais par ce que somin jeehi ha ɓe ganduɗa wona sénégalais uji na naate oɗo programme donc sénégalais uji ɗi kamɓene ɓe foti tinnade ɓe naate e oɗo programme tigui konngol ma battiningol nde tawno waktuji ɗiɗi kuuɓi eyyi min mbaɗi remercier TV Pindi TV min gadima remercier Anne e oɗo émission mo ganduɗa ko émission Robido émission dañɗo classe mbaɗi remercier kadi tous les téléspectateurs ɗi ganduɗa ko téléspectateur uji Pindi TV et tous les représentants de l'agence Thiabibi en Europe en Amérique et dans les autres pays ɗi ganduɗa ko Gaye Afrique et tous les clients de l'agence immobilière Thiabi. Machallah Ceerno Bocar Kane Allah jarama kisma DJ Kis kongol ma battindingol tan gudden yewtere nde tawno hankadi ni waktuji ɗi nana dogo dartaki effectivement min ceki bon kongol battindingol ko mi yettodal mi yetton mi yetta kadi hono questeur de l'Assemblée nationale monsieur Daouda Dia gondo sababu ha garmi ɗo e galle he mi retta frère makko Harouna Dia joguiɗo ambition homme de projet mi retta gouvernement Sénégal foof mbeɗa yetta nene e baba mbeɗa yetta yimɓe wuura men to Hamadi Hunare gonɗo Huɗare gonɗo Dakar gonɗo France kala jiɗɗo terrain oto wat hésité yo noddu min emin jogui solution jomum heɓa terrain so tawi tan jomum ene dawa a jarama kisma Sidi Dié Kis musidɓe tedduɓe
yewtere meɗen Robindo haadi ɗo yenna ha saha goɗɗo jetton noon faade haralleɓe men ɓe ganduɗa so wonano kamɓe hayso yimɓe jiiɗi yuɓɓinde mbawata yuɓɓinde on ñagama noon onon yeebiyankoɓe ayango Pindi TV kala ko haalaɗo ko rewani lawol gande ko Salamata haali ko moƴƴi ho ɗum koye juuɗe Allah on jarama yewtere meɗen Robindo ko saha goɗɗo